Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka he lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaaga duwaw ha oɗon boroso wawa hollude en caggal ɗum noon no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wondi e banum gorko Amadou Moussane addande on roɓɓindu jayndeli moɗon bisimilla ma. mbani mba debbo pullo salminama a salmitama e subaka Allah moƴƴo o subaka Allah tedduɗo o woni subaka aljuma machallah so tawi juulɗo hawri e subaka aljuma subaka danejo ene welto no fewi wadde ko nden weltare joguiɗen huccidde ma kono kadi huccidde e yeeɓiyankoɓe meɗen wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal salmindeɓe calminali tengtuɗi tedduɗi ummade men fewde mabɓe caggal nde ɓe cuuɓi humpito kono kadi ɓe cuuɓi ko ayaw Piindi TV e kala subaka hande o noon ko ñalawma joyɓijo e nder yontere nde ɓoyata mbayrodiren mabɓe ko tolni e balɗe ɗiɗi yewede déjà naati Aissata wadde ko wideɓe tan hono kala subaka ni woten jejjidde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah wuttema wa Amadou il faut mawɗo création ƴettita ɗum aran waɗa publicité ko joɓo mami haalan hoɗo wi noon Samba Diop daña ko haali mami haalan par ce que aɗana waɗa publicité ma mawɗo création dal ƴettit wuttema o poɗɗa yobde ko laabi ɗiɗi wutte o ko wutte contaɗo laabi ɗiɗi poɗɗa yobde déjà publicité e télé ɗe en même temps aussi e manam création mo création ala sago joɓa ɗum ko création joɗɗo ko waleykum salam ko ɓuuri tengtude han ko noon Aissata hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude roɓɓinde men jayndeji nde wayno ko toɓɓere wotere ɓuuri hen mantinade eɗen gandi hanki wonno ñalawma teddiniraɗo ko yewti ko e mbawkaji tellinaɗi hanki hoorejo mawɗo leydi ndi Macky Sall adduno ɗum toon to Diamniadio ɗum saabi noon jaydeɗi ɗi kala pini subaka dawi e on ɗon fannu noon tigui jayde gendire lesol e uddita damal ko noon tigui ndewi ko jogogal leydi ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon ɓe ganduɗa ko subaɓe tedduɓe ko wayno ɓe ganduɗa ko ardotoɓe guure ɓe kañumen tan o saaha hande no wayno de joopa peɗeli mbiya tan de ko yo dartono fanno saabu kay caɗele en mantini hen e on tuma noon Aliou Sall mo ganduɗa kam tigui ko miñiraɗe e hoorejo mawɗo leydi ndi kono kadi kam ardi hono maire ji leydi Sénégal ko wiyete association des maires du Sénégal holliti wonde de hay lawol gotol ɓe jaggoranta mo ganduɗa ko maire tumaɗo e fanno hokkide leyɗele ɗe ganduɗa ɗe tawi de rewani e lawol kono ɗum ko noon e nder nden ɗon jonde hoorejo Macky Sall holliti wonde de gam tekkinde ko yewti ko e gueɗe hono leydi ndi to banggue kuɓam holliti wonde laamu ngu ma waɗ commandé ko tolni e temedere ujunere tawi ko lampadaire ɗum ɗon noon ko nder Sénégal kala e kuuɓal guure moɗe tokose kala ma keeb e nden e ɓore ɗin konngudi noon no mbiɗen ni usuti ɗum hanki ko yesso ɓen ɗon subaɓe tedduɓe ɗum ko toon to Sicade e Diamniadio jayde quotidien ko wi koye ɗin konngudi arti holliti wonde de ko konngudi certuɗi yiya hakkude Macky Sall e miñum woni Aliou Sall ɗum ɗon ko yewti ko e gueɗe hono caɗele mawɗe teskade to banggue jeeyi leydi ɗo e leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wiɗe ene wayno ha joni ko konngudi gulɗi jaw gostodira hakkude mabɓe yidde wiide noon kanko hoorejo Macky Sall oɗo saaha hande de o joopima tan hono maire uji ɗi woni subaɓe e nder guure ɗe yo kay ene wayno ha joni dartin ko dokkirta leyɗele tawi kay alda e ko lawɗina e on tuma noon kanko hoorejo on ɗon goomu walla mbiyen gon ɗon goomu hono association des maires du Sénégal hono Aliou Sall o holliti wonde de hono ɗin ɗon konngudi kala oɗo saaha hande ene wayno kamɓene maire uji ɗi ene wayno ɓe gona tigui jopeteɓe ɗum saabu kay ɓe gona waɗoɓe ɗen ɗon golle ɗin konngudi noon gostodiraɗi tawi noon ko e sahaji lomtodiri ene tawe e hello joyyi e nde jayde witende quotidien le quotidien jayde vox populi ko dawri han koye on fannu arti Aissata ene wayno tan de omo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall e konngudi makko hanki haysino tawi o joopaki walla mbiyen o innani Abdou Diouf e omo ganduɗa ko Abdoulaye Wade kono tan de konngudi makko joopima ɓen ɗon wonnoɓe ɗo hooreɓe leyɗele Sénégal o holliti wonde noon koɗo saaha hande de yo yimɓeɓe paam kala ko Macky wi ina waɗa tan ma watto kadi ma laato ɗum ɗon noon woni yimɓe yo jogo hen jorto moƴƴo ɗum ɗon noon o tugni koko yewti ko e oɗo fanno so wiide de wonde o hokkiri ha joni e yeeruji kewɗi e nder leydi ndi o holliti wonde de ko ina wona hande ko ina tolno hande duuɓi sappo ha duuɓi sappo e joyyi ina wayno Sénégal o arti ha joni koye budget muɗum o wi e l'an 2000 hitande ujunnaje ɗiɗi ina wayno tan de Sénégal budget muɗum national wonno ko temedde joyyi capanɗe jeenayyi e jeegom milliard e koppeje CFA 596 won ha yetti 2012 kadi en keeɓino hono ujunere temedde jeenayyi ha yetti ujunnaje ɗiɗi milliard ɗum koto banggue budget annuel kono ɗum ko noon ñalawma hande
hande o Sénégal ina jogui budget muɗum annuel ko tolni ujunnaje 4,5 milliards e copreje CFA wiide makko noon ɗo e duubi 4 ha duubi 5 eɗen mbawi yettade e ujunnaje 5 milliards e wiide makko noon ɓaɗo haali ɗum ɗon yo Sénégal naɓe nan kan haala kono kadi yo jab saabu ma ɗum aroy jeyde las quotidien nden ɗon ni arti ha joni e ko yewti on ɗon batu walla ngal ɗon kawral mawgal bangal hanki toon to jamñajo jandi wi tan noon ko hoorejo Macky Sall oɗo saaha hande de ne wayno ñilki ɓe ganduɗa ko maire uji ɗi omo ganduɗa ko Aliou Sall noon kañum de o saaha hande joopi tan e dokkirgol ɗen leyɗele ɗe galda tigui e yamirore walla e lawol ko agent ji de l' état gonɗi kay toon e dow ha joni commune aji ɗi kam e collectivité territorial uji ɗi ɗum woni kay ɗin konnguɗi ceertuɗi ganduɗa hanki teskama toon to jamñajo e ngal ɗon kawral ngal ganduɗa juɓinanoma toon hanki Aissata jeyde l'observateur no wi nden ɗon ne wayli sawru mbaggu e subaka nde ari e copreje kono tan de koye gueɗe goɗɗe ko yewti ha joni e jogogal hono copreje gendi ɓe koliti wonde de omo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall oɗo saaha hande de o hokki yamirore jagorde makko kono kadi e DG ji ɗi o holiti wonde noon kanko hoorejo Macky Sall o fixi ko mbi ko hono plafond mo ganduɗa kay ko dépense budgétaire woni tan de copreje ganduɗa de kay hande ko podde waɗede dépensé ko yewti e fannuɗi ɗi ɓe dokkiri yeru toon to jagorɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi men Sénégal holiti wonde de ko tolni e 1,6 millions e copreje CFA woni hande koɓe dokka gam to banggue ñamele ɓe ganduɗa ɓe e safara munen tawi ko sohaaɓe toon to e nder dumbirɗi leydi ndi goɗɗum ko tawete hen ko gueɗe mantinde ganduɗa ɗene teska o saaha e nder leydi men Sénégal ɓe koliti wonde de ko ganduɗa woni gueɗe homosexualité manam tan de gueɗe debbati gorkati walla gorkati debbati teskade oɗo saaha hande kono kadi e sukaɓe ganduɗa ina kay pilma koye munen ina mbaɗa gueɗe kawtriɗe ina ɓayina ɗum e réseau sociaux ɓe koliti wonde noon ɓe dokki konnguɗi ɓe hakkillaji mumen jaari to banggue gonka bani adama en kono kadi e fanniyankoɓe ɓen noon foof de nandiri e konnguɗi Aissata ɓe koliti wonde ɓen sukaɓe de ene wayno ñikki ɗumen ko faggade ko yetti ko e jikkuji hono gueɗe caggal leydi kono kadi e rewde e gueɗe manggu gummo e cukagu ɗin konnguɗi woni ko ɓen haralleɓe cuuti e nder nde jandi witende e l'observateur jeyde enquête loski nden ɗon ne o saaha hande yalti leydi Sénégal caggal nde ɓe jiimi e maaji e leɗɗe hani e guure ɓe jippoyi ko toon to leydi Côte d'Ivoire o saaha hande de ko situation kulɓinniɗo mo ganduɗa kay hande ina e hakkillaji dendagal Afrique banggue hirnangue yidde wiide de e oɗo saaha hande ko tolni e 15 bani adama goni ko mbasi pitali munen e guure mawɗe kam e tokose gonɗe toon e nder leydi ndi Côte d'Ivoire ɓe kolitti wonde noon won milice en manam tan de won pelle ɗe ganduɗa ɗe ko yimɓe hawnitiɓe wonɓe e yirlade e yoga e guure ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe darni toon ko wiyete hono couvre feu puɗɗotoɗo e 19 h ha 6 h du matin tawi noon ko gouvernement mbo Alassane Ouattara kam tigui darni ɗum e on tumani kanko ndin hoorejo leydi Alassane Ouattara o holiti wonde de o saaha hande ko erade mo dialogue woni kaldigal gendi kono tan de kamɓe opposition o saaha hande de eɓeɗen jaɓɓi felo ɗoɓo jaɓɓuno so wiide tan de wonde ala koɓe jiiɗi so wona Alassane Ouattara yo waɗ retiré ko yewti ko e ɗin ɗon sumgoji goɗɗum ko jiiɓi o saaha hande ko toon to Conakry seppoji enen jokki kono kadi pittali enen jokki heddade e ko yewti e oɗon crise post électoral jeyde libération ko dawri ari e ko wowi arde kala subaka ko yewti e scandale uji ɓe koliti wonde de ko caggal Dakar étoile won scandale goɗɗo to banggue hono copreje kañumne kadi filñiti toon to nokko biteɗo hono grande poste ɓe koliti wonde noon komo ganduɗa ko yoga e mabɓe won goto e mabɓe tigui tuma mbiyen ko tolni dirtinde e 1 million e copreje CFA e won tuma noon caggal nde o tuma o jopa e wonat haali o dogui e oɗo saaha hande de won mission mo ganduɗa kay nana waɗa hono vérifié manam mission de vérification e won tuma noon ɓe garti ha joni e caggal nde o nodda o ronki heɓede kono kadi jayde ari ko yetti ko e fannu goɗɗo badnoɗo toon to Dakar étoile ɓe koliti wonde de caggal nde ɓen ɗon ha joni kadi jopa e on ɗon fannu goto mo ganduɗa ko tumanoɗo e fannu o kañum e ceerno muɗum kollinnoɗo wonde yo waɗ kala ko weeɗa saabu kay o natata e kaso e on tuma noon caggal nde ɓe kuuli waɗede e dumbirdu ɓen ɗiɗo kala ne wayno ɓe kaali holno ɓe gujjiri ɗen ɗon copreje ɗe ganduɗa ɗe ko Dakar étoile tigui mbayni jayde coftal ɓalli stade kono noon tigui kam uddata damal no kewɗa wiide kala subaka ɗum ɗon noon ɓe garti ko e Real de Madrid les merengue ɓe ganduɗa hande ina pawgui to banggue résultat jayde wi noon ene wayno tan de oɗo saaha hande ko défense mo ganduɗa kay ina ɗeeɓi e jibade no fewi ɗum ɗon noon Real hande ina jogui kulu huuli caggal El Clasico ɗum ɗon ko potiral ganduɗa ngal ma wat janggo Aissata mbiɗa sikki tan ma huccit e télé ma sanga 14 h hakkude FC Barcelone e oɓe ganduɗa ko Real de Madrid Clasico noon mo ganduɗa ma yeewe no fewi saabu jouata ko en huis clos ko toon tigui to stade
mbo FC Barcelone kono ɗum ko noon ko pression mawɗo woni kay balaɓe mabɓe ko adi on ɗon match janggo Sergio Ramos noon holliti wonde de o saaha ene jogui jorto moƴƴo mabɓe kay tekkingal ɗon ɓalal ngal ganduɗa ko défense mabɓe kono kadi classico mo ganduɗa kay hande ina kay hokka ultimatum manam tan happu wonande Zinedine Zidane saabu kay kalde o fiyani on ɗon match ene gasa o seeɓi toon no fewi on ɗon club Luka Modric ko goto e merengue ɗi holliti wonde mabɓe mbad doole mabɓe e peeje mabɓe kala haaɓe jalta e on ɗon match kono ɗum ko ene tawe hen Cristiano Ronaldo gowɗo juude on ɗon classico hande noon ina tawe toon to Juventus on ɗon de ina wayno Aissata o fettata tigui e match hakkude mabɓe e Barça no jayde wiiri mo ganduɗa kay ko match Ligue des Champions ɗum ɗon ko hakkude Juventus e FC Barcelone goɗɗum ko tawete hen ko caggal nde fuɗɗi saison mantiniɗo ɓe ganduɗa ko gayi mawɗi pettannoɗe championnat Angleterre ko wayno Robert van Persie mbeɗa ara wondude Rio Ferdinand o saha hande de ina wayno jimani Sadio Mané hollidde wonde de Mané hande e fuɗɗode muɗum nde ina mantini no fewi ko ɗum jeeyi sababu noon ɓiɗɗo Sénégal najo ina waɗa jikki e yakare no fewi toon to Liverpool ene wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kelle gadane e oɗo subaka noon tigui ɗum wonno ko tongunoɗen e kelle gadane kono noon en guddata damal coftal ɓalli saabu ne anda aljuma foof gareten koye banggal coftal ɓalli no yaari e ɗo tolni ɗum noon hande e banggal yiyete fait divers meɗen kaleten koye délocalisation walla mbiyen eggingol ganduɗa ene jogori egguinede 3e et 4e journée mo éliminatoire mo kan jogorɗo dañde Cameroun e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum ɗon noon yette ɓe mbi ko hakku match uji ɗi ɓe ƴewata toon ko no ɓe mbaɗi ha wawa dañde e wuuro woto tawa ko wuuro ganduɗa yete jeeyaka ni e Afrique ɗum noon ne wawi miijede ko toon to diwan mo Europe ha tengti e toon to ganduɗa woni Portugal ɗum noon woni koɓe goni miijade ɗum fo noon saabi ɗum ko rafi mo ganduɗa ɗo joni ɓuuri doole foof ɓuuri doole yimɓe foof woni Covid-19 o saabi ɓe goni ɗiɗo miijoji gam tan ɓe ganduɗa woni fettoɓe nden day leydi gotiri daña toon match uji ɗi match aller et match retour foof Amadou Moussa ko noon tigui Aissata ko match ɗi ganduɗa ɗi ine paada e ndeɗo hitande guila dumunaji jawtuɗen jeewon sababu noon a haali ko sababude naarubitinama ene ɗamina noon ñande jeeɗiɗi lewru novembre walla jeenayyi lewru novembre ha sappo e nayyi ko date FIFA mo ganduɗa o kay kippuɗi ne garta gam heblonade ɗin ɗon match ji e on tum noon ɗo e Afrique ko joude 3e et 4e journée on ɗon éliminatoire CAN Cameroun 2022 no mbiɗani ni dirtinama e on tuma noon CAF jooɗima eɓeɗen mbaɗa ko yetti ko e miijade hen holno fotata wade miijo arana ngo ko wadde maintenir on ɗon formule garantejo joude match aller ɗo e Dakar par exemple walla ɗo e Thiès par exemple jouya retour o toon to Bissau ɓaɗa woni Sénégal e Guinée Bissau kawrata ko noonne kadi watte e leyɗele ɗe kala e Afrique kono kadi fannu goɗɗo ko miijade tade woni koye temps Covid wona beele déplacement ji yimɓe ɗi ha tenke jour uji ɗi beele jibinta caɗele saabu en jii match ji ɓinno ɗo ɗi e dar FIFA amical uji ɗi won caɗele mawɗe teska hen ha saabi match ji kewɗi dirtina e on tuma noon eɓe mbi wonde e nder hen eɓe ƴeewa dirtinde egginde par exemple match Sénégal e Guinée Bissau ɗo e Thiès match Sénégal e Guinée Bissau toon to Bissau ɗiɗɗi foof nawe toon to Lisbonne tawete koye Portugal e on tuma match ɗi joué toon ene woodi no réseau ji walla mbiyen gongaji hono duñƴeɓi hen ene aɗi pamni kono won hen kadi aussi famnaki ma en gar hen joni ko famni ko c'est vrai ko ɓuuri ko hewde jour uji ɗi hannde ina petta toon to duunde Europe Sénégal naaɓe hayso ngala Portugal noddeteɓe hen ko wayno ɗiɗo nan toon ko wayno Mamadou Loum Ndiaye e goɗɗo kono kadi ɓe ganduɗa ko Guinée Bissau naaɓe ɓuuri hewde koto banggue Portugal ene wawi hokkude ɓe chance ɓe mbasa wadde déplacement uji avion ngaji ɗi e kadi arde leyɗele ɗe ene addana rafi o laydi ummade Europe araga kadi ne addanaɓe kadi aussi hen saji hebde rafi o ɓaade woni o mona windere nde foof ɗum ne famni wadde limité déplacement uji ɗi ɓaade ko ɗum rafi o añi donc noon yimɓe keddo toon ene famni on banggue kono wonko famnaki pourquoi wadde délocalisé hono kippuji ɗiɗi Afrique ɓe jaaha ɓe jouya toon to duunde Europe eɗen gandi yimɓe ne jiiɗi yebde équipe aji mumen ɗo e Thiès e toon to Bissau yimɓe ne jiiɗi yebde e hono équipe aji mumen to mbawi wonde foof e windere nde tawi koto banggue écran télévisé Afrique mbiɗa sikki ene ɗeɓi wadde dépanné manam hono yowitade e duunde Europe ha ɓurti eɗen mbawi yuɓɓinde match o pourquoi pas Maroc pourquoi pas Afrique du Sud pourquoi pas Tunisie Égypte leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ene jogui satuji baɗɗi fayida kono kadi ɓaade ko huis clos tan hay goto déplace tako jour uji ɗi ne mbawi arde mbaɗa ko poti wadde ko manam e ɗen leyɗele tawi nawaka to banggue duunde Europe noon tigui Amadou Moussa kono mbeɗen ɓe ƴewata ko mataw conséquence uji ganduɗa dañino ɗo ayi hakkude Mauritanie e Sénégal ko haaɗi ɗum dañde ko woni nde fettoɓe gummi Europe
Europe ngarti hewɓe moɓe dañi ko rafi covid-19 ɗum ɗon noon mataw ene jeeya e miijo moɓe Allah andi noon holko saabi kamɓe e miijo moɓe ɓe mbi yo match uji ɗi mbaɗe toon to ganduɗa woni diwan mo Portugal match aller e match retour kono no mbiruɗa ni yete koko ganduɗa yete tawde ko match uji huis clos joueur ɓe ina mbaɗa test uji mumen covid-19 goto fof ne wawno jouɗe e leydi muɗum saabu goto fof koye leydi muɗum ɓurata wonde à l'aise hayso tawi match o ko match amical ma téléji mum mbawa hollirde match o kono kadi ma leydi muɗum mbawa wadde supporté équipe mumen nangana ɗumen koyngal so ittama ɗo e diwan mo Afrique nawama toon to ganduɗa woni diwan mo Europe te ko ɓuuri kadi jalnade hen woni CAN ko ganduɗa ko coupe d'Afrique des nations holko saabi coupe d'Afrique des nations so waɗama délocalisé wawa waɗede ɗo e nder Afrique kono kadi ma yaltine Afrique kadi nawe Europe Amadou beele Afrique ma met dañde indépendance muɗum ko ɗum woni namdal ngal Aissata en donki dañde indépendance to banggue coffreje en donki dañde indépendance to banggue politique en donki dañde indépendance même to banggue pijirloji men gadanteji ha tengti e football woni coftal balli ngal ɗo siftinde on match ko match éliminatoire mo ganduɗa ko tinna ɗum toon to Cameroun en kaali nane ko match ponno joude mois de mars 2020 ɓennuɗo ɗo kono kadi ne fonno joude ha joni en dirtine en mbi ɓe miiji ko toɓɓe tati ɓernde noon saktaka taw beele wona yiɗi dirtinde ɗin matcheji ha laaɓete te so dirti eɗen gandi ma ɗum waɗ effet e ko yuti e on ɗon coupe d'Afrique kan ɗum yuɓɓinede toon to dowla Cameroun te ponno yuɓɓinede 2020 dirtina 2021 amnotaka aussi wata 2022 donc ko hunde ganduɗa nde handi ina anni ɓiɓɓe Afrique naɓe kala e kuuɓal ina anni vraiment les organisateurs hayni fédération ngaji ɗi hande ne jogui probléme yuɓɓinde ɗin matcheji kono kadi aussi hen banggue ko foftinde jour uji ɗi e banggue kadi aussi moyen de frais en jiiti ɗum haalde saabu jour uji ɗi eɗen gandi soɓe gummo e kolobaji mabɓe ɓe gummorto ko leyɗele certuɗi moni foof frais muɗum primaji muɗum e gueɗe muɗum foof ko fédération o jogoto donc so wiya ɓe gummoto ko Europe ɓe petata ko Europe c'est vrai ne moƴƴi ma ustu frais kono kadi ma ustu hono kuruhuli to banggue covid-19 saabu joueur so tawi testama positif ene jooɗo ko famde foof balɗe sappo e ɗiɗi ha sappo e tati tawi fettade football noon tigui Amadou kono frais ɗe ko hen jeeya kono noon jippaki tawde jaafa ɗum sa ummima toon a fayi to diwan mo Portugal ma ɓe jooɓa frais d'hôtel aji ma ɓe jooɓa ko way noon en tout cas tubako noon saaha fof économie mum ardinta kañum woni intérêt je muɗum ɗum wonno komin gaddanno e banggal ruɓɓinde jayndeli moɗon ko tottude won adi altini so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banu gorko Amadou Moussa Mansour Sow alias Thiat heɗanno e banggal caméra o ine wondi hen e Amadou Touré maquillage o amin jarna hen no fewi ko bisbaba